رياح العاصفة هبت رياح العاصفة هبت رياح العاصفة هبت رياح العاصفة على الأيادي الخاطفة هبت رياح العاصفة على الأيادي الخاطفة واقتلعت جذورها مع السيول الجارفة واقتلعت جذورها مع السيول الجارفة اليوم ويل من بغى اليوم ذل من طغى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد غيره في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. إرى بها سوي رسالة باو إن بلواني درسر ميدن بلواني مسألة جتتي إجاوم دفتر ودي أو يواجب دو كلا جلو غرقو بجلو دبوبات عند مسألة جديد تتي إباو تو عندي دي بوهوتي نرادي مسألة أرانا من كان جاوم دفتر وي أندن جاوم راو سبحانه وتعالى kanko man o tagi en o accay en mere non duden o hocci nulaɓe o neli her meɗen nder nulaɓe ɓe jawmirawo neli her meɗen allah shenɗo neli annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallama her meɗen ngam wara yettinana en nelal ragarewal. ɓawde jamu deftere o waddi masala arana man ɗo o waddi dalila dow masala majum. wiyata dalilu ko wiyete dalila dow masala caali ka arana man ɗo قوله تعالى كنقول الله بنيدو وي الله ويتعالى دفتر ما كتدنده إنا أرسلنا إليكم من نلي هرمودون أنون بآدمين رسولا نولادو من كان كويتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم نولادو من أودو شاهدا عليكم أشيدو تودو دومودون من نلي هرمودون نولادو بيتيدو محمدو وتمي ورغو نيالادي درنغال o seedo dow moɗon bana min nelino ha fir'auna nulaɗo mo jawmirawo neli ha fir'auna man kanko wiyete annabi Musa alayhi salam. allah shenɗo wiyata kama arsalna ila fir'auna rasula bana min nelino ha fir'auna nulaɗo. inde fir'auna man ɗo wiyama na ɗum inde goɗɗo goto, kala goɗɗo laaminoɗo ha misra man pat ɓe mbiyan mo fir'aun. ha dawla man nga jooɗi ɓe mbiya nga dawlatul fara'ina bimana lesdi ndi fara'ina en. kala laamiɗo ɓaawo mayɗo man ka fuu fir'auna wiyete. fir'auna mo annabi Musa wurdi ɓe muɗum feere inde muɗum a tawan, fir'auna mo Yusuf wurdi ɓe muɗum pat fir'auna inde mum, amma kanjum man na ɗum fir'auna na ɗum inde goɗɗo ko ɓe ngaari ɗum man ɗo ɗum jammore ba to a wi malik malla to a wi laamiɗo ko nandi e majum, kanjum ɓe ewintortono lamɓe man zaman man ɓe keɓtirta ɓe. fir'auna oɗo derɗiraɓe bana jawmirawo kanko man o yewti ha nder deftere maako ayaje ɗuɗɗe jawmirawo yewtani qissa annabi Musa alayhi salam be fir'auna man ɗo o laamake ha dow lesdi ɗo o marino lesdi man ndi fuu ha o ɓeeti kanko man hakke ɓeetare maako man ɗo daɗitindidore ha o wiyata ana rabbukumul ala, min wiyete jawmirawo moɗon ɓurdanɗo towgo, hakke o ɓeetake ha dow lesdi ɗo. fir'auna man o mari dunya man nden wari ha yoga qissaji buude en maako ngari mbiyata mo woodi derkejo tammi dañeego ɓiɗɗo gorko, kanko man to o dañama o wari ha dow lesdi ɗo o wonan ɗum sababu dillugo laamu ma ha dow lesdi ɗo. fir'auna man ɓe mbiyata mo ha kitale tammiɗe wargo ɗo ɓiɗɗo man tammi dañeego, ha ɓe loroyi wakkatiji goɗɗi kamɓe mbi nder nduuɓu nguɗo ɓiɗɗo man tammi dañeego. fir'auna man ɗo o waɗi ha lesdi maako o waɗi luwa kala ɓinguel gorgel dañagel hitande man kappangel mbare ngam ta ɓiɗɗo gorko man wurto wara kanum man ɗo timmina laamu fir'auna man
eɓe ngeɗitina ɓiɓɓe bo ɓiɓɓe rewɓe bana jawmirawo yewti ha nder deftere maako wiyata yudabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum fir'auna man ko o laatino waɗata ha dow lesdi ɗo ɓe ɗon kirsa ɓiɓɓe worɓe kala ɓiɗɗo gorko dañaɗo kam pat ɓe kirsa ɗum e ɓiɓɓe rewɓe bo ɓe ngeɗitina ɗum ngam ta ɓinguel ngel ɓe mbi ɗum sababu dillugo laamu maako ɗo ngel dañe ngel wadde ha dow lesdi ɗo derɗaɓe ɓi adama kam kala no o haɓi be gonga ɗo pat o wawata jala ko gonga man gonga kam kanum man ɗon wayi bana jirgi to wari ha salo dow lawol goɗɗo wari faddoto ɗum ragare man kanko on nattata gonga man ka salo dow maako fir'auna bo gonga o yiɗi habgo ngam ɗum annabojo jawmirawo taskitinta ha nela ha dow lesdi ɗo be man o yiɗi o haɓa ha o wi kanko man o jawmirawo ɓe nanga ɓinguel ɓe kirsa banni man ɓe ɗon gaɗa ha dadirawo annabi Musa dañi annabi Musa alayhi salam jawmirawo wiyata wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i min gahi herdade annabi Musa ɓawo dañi annabi Musa man ɗo to a yiɗima musina ɓinguel man mawninagel cangoɗagel e to a huuli dow magel bo sakkingel ha maayo to a sakkinigel ha maayo jawmirawo kanum man be bawɗe muɗum tammi huugo fi muɗum dada annabi Musa man ɗo bana jawmirawo yewti ha suratul Qasas o hoyi annabi Musa man ɓawde daña kanum man ɗon nder bambare o hokki ɓiyum e ɓiyiko debbo kanum wiyete mawnirawo annabi Musa man ya sakkina ɓinguel man to sakkini annabi Musa man nder maayo bo tokko laara ha to ɓinguel man tammi nastoygo nde oɗo man sakkini annabi Musa man alayhi salam ha nder maayo man oɗo tokki bambare majum ha ɗe jeeyi ɗe nastoyi ha saare Fir'aun ko ɓe kulata go nde ɓe jeeyi ɓe kocoyi ɓinguel go Fir'auna ɗon jooɗi be debbo muɗum biyeteɗo Asiya kanum man dañayi Fir'auna nde laari ɓinguel ɗo wara umri ɓe jaaɓe kocoya ɓinguel majum nde ɓe gaddoyngel ɓe tawi ɗum ɓinguel gorgel Fir'auna nufino ha mbaragel amma debbo mako wiyata qurratu aynin li walak ɓinguel ngel ɗo ɗo ɗum beldiɗɗirawo gite am be maɗa en dañayi to en jogitake muɗum ɓiɗɗo meɗen nde en dañayi ɗon aɗum boɗɗum nde debbo wolwi haala majum ɗum debbo Fir'auna man ɓernde mako ɗelmiti jawmirawo wiyata ha nder deftere muɗum tedduɗe herɗon manni Fir'auna man o anda ko o hulata go konnejo mako tammiɗo dillirgo laamu mako go Allah muyi ha holla mo bawɗe muɗum be mawnugo bawɗe muɗum ɓinguel ngel o wiyata no tangel wanga go ha nder saare Fir'auna man kangel man ngel rabbete Fir'auna man kanum man ɗo rabbi annabi Musa ha o mawni kanko majum wiyama bo bana alqur'an yewti sappi her majum dada annabi Musa man ɗo kanum man on Musa man ɗo wari musini her muɗum ngam kala debbo mo ɓe gaddi ha musina ɓinguel man ka fu ngel salo ngel jaɓata kosam majum ha ɓe gaddoyi dada annabi Musa alayhi salam dada annabi Musa man nde waroyi Musa man jaɓi musini kosam majum Fir'auna man o rabbi Musa eden bonon daji ɗuɗɗi Fir'auna waɗata ha Misra wakkati majum leñol bani Israila en ngol annabi Musa wurti her muɗum man ɗo leñol man ɗo ngol lattake no ngol ɓawo leƴƴi ha Misra majum wakkati majum ɓe nangan ɓe kirsa ɓe piya ɓe kamɓe ɓe no wiyete maccuɓe kamɓe wiyete horɓe kamɓe wiyete ɓawo en yimɓe annabi Musa man alayhi salam waɗi wakkatire wonde o wurti oɗo yaha nder Misra majum o laari goto nder soje en Fir'auna kanum man ɗon yankita goto nder bani Israila en kanum man o wiyata annabi Musa man yidam annabi Musa man wari memi sojejo Fir'auna man kanum man do'i mayna ɓe ɗaɓɓiti annabi Musa ha ɓe mbara ɗum ɓe sababu ko waɗi majum ɓe ɗo carwotira nden goɗɗo ɗo yawa wari wiyata Musa yimɓe ha nder wuro ɗo carwotira ha ngara kippe yaw lawlaw an man gurtoɗa dilla dadna hoore maɗa annabi Musa man alayhi salam o wurti Misra man o tiiti lesdi wiyeteni Madiyana o yehi o jooɗoyi ha lesdi majum ha lesdi man bo o yiidoyi be goɗɗo modiɓɓe woɗɓe mbiyata ɗum annabi Shuaib alayhi salam woɗɓe bo ɗon mbi nder modiɓɓe tafsiru ɓe mbi ɗum goɗɗo noon wiyete Shuaibu na ɗum annabi Shuaibu goɗɗo noon nder yimɓe salihi en kanko on annabi Musa yehi tawoyi nde yehi kanum man ɗo ɗon hultori ɗo ɗenƴi wiyamo nda ko wurtini ɗum ha Misra o wiyata mo deƴƴitid har ɗo kam a daɗi o jooɗi be gorko majum disde kanum man tenimo ɓiyum nden o ummi oɗon warta ha o wartata ha nokkure o tiiti Misra man ɗo jawmirawo wi anasa min janibi turi nara ha o yahata nder ñiɓre man ɗo o ƴeewigal sera hoosere ɗo yiite kanjum wiyete annora
o wiyata yimɓe saare maako nder ñibre njaten jonta ɗo accu mi yaha ha nokkure ndeya ɗo ɓadima mi tawa yimɓe kanum en man ɗon jooɗi malla ma latto ɗum wuro malla yimɓe man ɓe ɗo aytino mi yaha her maɓɓe mi hoccana en sumum mere yiite tokkoroɗen laawol emi ƴamaɓe ogal tokkortoɗen nde o wari ha nokkure majum nden jawmirawo wiyata nuudiya min chati il wadi l aymani fi l buqati l mubaraka her nokkure man ɗo ƴewna ndu woyni annabi moussa man alayhi salam ya moussa inni ana allahu la ilaha illa ana fa'budni allah cenɗo kanum man ɗo o ƴewni annabi moussa min wiyete allah rewam e noon jawmirawo nelimo ha fir'auna o lorto ha fir'auna man toon ha ayaje goɗɗe bo jawmirawo wiyata fahlana alayka innaka bilwadi lmuqaddasi towa moussa ittu paɗe maɗa ha nokkure nde garɗa ɗo aɗon ha nokkure senide jawmirawo wolwidi ɓe annabi moussa alayhi salam kanjum modi ɓe mbiyata moussa kalimullah moussa o bolidiɗɗo ɓe jawmirawo subhanahu wa taala jawmirawo ɓawoɗon nelimo o wurti diga nokkure go o warti ha misra o ewni fir'auna kanum man ɗo wartana rewgo jawmirawo subhanahu wa taala acca rewgo labbi acca aygo wiya kanum wiyete deweteɗo ɗo fir'auna man waɗi kanum man wi annabi moussa ciirowo ko nandi e majum siiri moussa waddi fir'auna yehi moftoyi siiroɓe muɗum ɓe gari ɓe cakkini cabbi maɓɓe ɗum pat ɗum warti boɗɗe moussa sakkini sawru muɗum warti mboodi wari moɗi boɗɗe man fuu annabi moussa man alayhi salam har ɗon man jawmirawo wi fa ulqiya sahratu sajidin siiroɓe goo har ɗon ni ɓe cuuyi ɓe cujidi ɓe nuɗɗini nelal ngal annabi moussa waddi aranno kamɓe ɗon gondi ɓe fir'auna har ɗon fir'auna hooyiɗo yankita ɓe fir'auna man ɗo sali nuɗɗingo ɓawoɗon jawmirawo umri annabi moussa alayhi salam kanum man fera wurto diga lesdi misra man dilla ha nokkure wiyetede sayna man ɗo ɗum jayri ha sera misra man o wurtorogal ɗon o dilla ha lesdi cham ɓe jaha ɓe nastoya toon lesdi cham man ha lesdi philistine annabi moussa wurti wari tawi maayo ɗon heewi maayo man ɗo jawmirawo umrimo o sekango ɓe sawru maako o saali maayo man nde fir'auna wari nasti ɓe sooje en muɗum o yooli ha nder maayo majum kanjum jawmirawo o yewtananen qissa kaɗo ɓe dammiɗitki ha ayaje ɗeɗo jawmirawo o wiyata min neli her moɗon nulaɗo kanko wiyete annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam bana min neli her fir'auna nulaɗo man kanko wiyete annabi moussa alayhi salam ko pameten dammuɗum man derɗaɓe julɓe ha qissa annabi moussa ɗo e ha kala qissa annabo en fuu na qissa annabi moussa tan kala nde annabo en gari kanum en man ha ewno yimɓe dow laawol gonga kam fuu yimɓe tawaɓe man ɗo ɓe kaɓanan ha ɓe kaɓa ɓe gonga majum e ragare bo ɓe kaɓa laabi ɗuɗɗi ɓe tokkoto haɓe paddo gonga man amma be man fuu laabi man ɗi nafata ragare man ɗo gonga man kan saloto yimɓe haɓoɓe ɓe gonga man ɗo kamɓe ɓen janata cotta ha duniya majum ngam gonga kam kanum ɗum luttata ila qiyami sa'a derɗaɓe julɓe e waroɓe ɓaawo annabo en kamɓe wiyete modiɓɓe kamɓe wiyete fukaraɓe ɗo bo bana annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi al ulamau warasatu l ambiya modiɓɓe ɗo ɓe rontoɓe annabo en ko woni ɓe rontoɓe annabo en ɗo deydey ko annabo en ɗali ewnago her laawol allah ɗum ɗo ɗo to annabo en cotti kamɓe ɓen ko ata ɗum jottina ɗum ha yimɓe e ɓi adama to o wari o yettinan haala allah ha yimɓe bo o yiidan be deydey ko annabo en giiduno salago gonga man haɓa ɓe gonga man ko nandi e majum ɗo kanjum ɗum annabo en giidi derɗaɓe na ɗum hunde hesre na zaman hande ɗum waɗi diga zaman annabi moussa diga zaman annabi yusuf alayhi salam annabi yusuf nde o wari o ewni her laawol allah kahana en o tawi buude en wonnoɓe l'islamu kamɓe man ɗo ɓe kaɓi ɓe annabi yusuf ɓe mbaway ragare man ɓe gibbi laamiɗo man on nuɗɗini tokki annabi yusuf alayhi salam annabi moussa man bo kanko on jaali annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam nde o warino ha makka o ewni yimɓe dow tawhidi rewgu allah man ɗo abou jahal ɓe heferɓe makka man mawɓe walid ibnul mugira ko nandi e maɓɓe ɗo e kaɓi ɓe gonga ka annabijo man waddi laabi ɗuɗɗi ɓe tokkori haɓe kaɓa ɓe gonga man ha nde sahaba en annabijo peri gurti diga makka kuuci ha lesdi habasha ɓe neli amre ibnul as ɓe goto nder nelaɓe man jaha gartiroya sahaba en man ha makka laabi man fuuɗi nafayi gam jawmira subhanahu wa taala banni sunna ma ko wayi gonga ɗum hunde kayre man ɗo nde tabitan ha nder lesdi
gonga ɗum to ɗum wolwaka jawmirawo waddan ɓi adama bolo wanginana yimɓe gonga e to gonga man ka wolwama bo yimɓe pan jaɓata gonga man tokkoka woɗɓe jaɓa e woɗɓe bo calo woɗɓe ɓi adama kaɓa ha kirlita ɗum kanum man on haɓata ɓe ma kadi bo bana annabo en saliɓe man noon e kaɓa ha ɓe ewno goɗɗo dow tawhidi ɓi adama kaɓanteɗo ha warta dow lawol Allah man ɗo kanko on kadi bo haɓata ɓe gonga majum amma jawmirawo subhanahu wa taala kanko on ini ha nder deftere mako teddude ɓi adama jogiɗo gonga kam ballal kam diga jawmirawo subhanahu wa taala ɗum ina Allah kanka man ɗo ka sottata ila qiyami sa'a annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi jam'are nder ummatore am imana wonɓe dow sunna annabijo ɗo ɓe ceedata ha ummatore annabijo ɗo ñalade wonde ɓe pamɗita ñalade wonde ɓe ɗuuɗa ñalade wonde ɓe mara sembe ñalade wonde ɓe tampa yimɓe jogiiɓe sunna banni ɓe ngayi annabijo wi ɓe ceedata banni man ɗo ila qiyami sa'a ha darngal daro ɓi adama kaɓowo ha busaɓe ɓe ɗemgal mum ɓi adama kaɓowo ha merɗina ko ɓe kuwata wawataɓe ngam ɗum gonga ka Allah watti gonga man ɗo ka sottata kala ɓi adama kaɓowo kanum man ha tokko gonga man Allah wallitamo dow majum ɓi adama kaɓowo ɓe gonga man noon ha ittaka kanko man bo anda ɗum aya Allah ɓe sunna annabijo o haɓata fakat kanko on yibbata gonga kanum man ɗum ɓaŋoto dow mako ngam dina Allah kanka kan luttata batili pewe bo kanjum ɗum yirbata ila qiyami sa jawmirawo kanko on wiyete ballowo gonga jawmirawo waddi qissa annabi Musa herɗoɗo ɗo na jangen qissa man beltinoɗen ni noon caloɗen ɗum qissa saliɓe noon ka salo jawmirawo ko waddiri ka ɗo ngam gasitinoroɗen be qissa majum ko waɗino annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko waɗata zaman jonta ɗo na ɗum kesum ɗum gatno ɗum annabo en saliɓe ngam Allah cenɗo wi min neli her moɗon nulaɗo bo ceedotoɗo dow moɗon ñalade dargal bana min neli ha fir'auna nulaɗo kanum wiyete annabi Musa amma nde annabi Musa man wari ɗo jawmirawo wiyata fa asa fir'aunu rasul fir'auna o yeddi nulaɗo o sali tokkago annabi Musa e ko salinimo tokkago Musa bo na o anda gonga o andi gonga ko salinimo tokkago annabi Musa ɗo ko salinta yimɓe fu tokkago gonga ɗum kanjum man ɗum kanjum wiyete mawnitare laara ɓi adama biɗo gonga o kam no o foti no darja ma ko foti ha wuro o wari jona o kaywe jona ha marwaɗo o dañana ko nandi e majum to en daari o marwajo a o kam tokkoɗen mo a to en daari o yaasi wurojo o wari bo kuɗengal wuttudugal o wardi o yaasi wurojo ñande ɗoɗɗon o wari ñande ɗoɗɗon o daña ko nandi e majum gonga anda ɗiɗo fuu derɗaɓe julɓe gonga anda leñol gonga anda wuro gonga anda duuɓi gonga kam deydey ko hooƴa ha deftere Allah ɓe sunna annabijo sallallah alih w sallam jawmirawo wi wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwan fir'auna o nde annabi Musa waranimo ɗo kamɓe man ɗo ɓe nguli gonga man amma nafsuji maɓɓe tabitini gonga kam ha nder ɓe ɗon jaɓi ko Musa waddi ɗo kanjum woni gonga kam amma mawnitare haɗi ɓe jabgo gonga to en lortake goto nder nafiki en mbimana heferɓe ha Makka annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe nelimo dow annabijo ɓe mbi kanko man ɗo woodi fasaha jamum o yaha o yewtida ɓe annabijo ɓadima ko annabijo waddi ɗum ɗo ɗo o waylita annabijo o wartira ɗum dow rewgo lappi nde o wari ɗo o yewti haala mako o timmini annabijo wiyatamo a yewtina o min bo heɗanam annabijo ka ɓaawo man waɗi uusi bismi jangi aran suratu fussilat nde annabijo jangi ayaje seeɗa o wiyata annabijo heƴi o ummi o wurti nde heferɓe ngimo kanum en man mbiyata yeeso ngo o yaari ɗo na kanko o wartiri nde o warti o dari dow heferɓe an o wiyata ya machara qouraish hey onon qourayshinkoen nda ko mouhammadou waddi ɗo wala fewre ha majum na ɗum haala goɗɗo na ɗum haala ɓi adama en andi shiru no wayi no gimi gayi gimi arab en andi ɗum buude en to bolwi haala en andi siroɓe to bolwi haala en andi ngam en arab en ɗum ɗemgal men amma nda ɗum ko mouhammadou waddi ɗo ɗum gonga amma jawmirawo subhanahu wa taala yewti ha nder deftere muɗum teddude on man be o anditi mouhammadou ko waddi ɗo ɗum gonga amma ɓawo ɗon o wayliti o firliti jawmirawo wi istakbara o mawniti ɓawo ɗon o wiyata kadi ko mouhammadou waddi ɗo mouhammadou ñande ɗoɗɗon min giyata ɗum ɓinguel ñande ɗoɗɗon mi jaɓa haala man mi tokkoɗa e ɓiyan mi tokkake haala joha en
ɓawo ɗon o wurti o wiyata in hada illa sihrun yusar ko mouhammadou waddi ɗo ɗum siri mere na ɗum haala gonga in hada illa qawlul bashar ko mouhammadou waddi ɗo ɗum haala ɓi adama mere noon en daaro oɗo ɗo derɗaɓe na o anditay ko annabijo waddi ɗo ɗum gonga o anditi ko annabijo waddi ɗo ɗum gonga amma ta ɓe mbiya o tokkitake haala ɓikkoye malla ɓe mbiya o tokkitake haala kaza en o wayliti o musɓi haala majum e kanjum man ɗo ɗum luttan ha dargal kala ɓi adama garɗo kanum man ha hesɗitinana yimɓe ko annabijo sallllahu alih w sallam waddi ɗali ɗum ɗo ɗo yidan ɓe irin ɗum ɗo man ɓi adama o andita ko woloyeteman ɗo kam ɗum gonga amma malla ma mawnitare haɗamo tokkago gonga man malla bo jingo haɗamo tokkago gonga man dina islam na ɗum dina mawnitare dina islam na ɗum dina jingo dina islam kam ɗum dina allah wi annabijo sallllahu alih w sallam wi en pat bo en ɓuray tokkago ko allah wi ko annabijo sallllahu alih w sallam wi kanjum jawmirawo o yewti ha ɗo wiyata fa asa firaunu rasul fir'auna o yeddi nulaɗo kanu wiyete annabi moussa alayhi salam fir'auna be o mawɗo o lamɗo oɗo aaƴa kanko wiyete jawmirawo be man fuu jawmirawo wi fa akhadnahu akhdan wabila min nangimo min kooƴimo nanɗe bo catuɗe kanjum wiyete wala ɓi adama mawnitittoɗo dow allah wala ɓi adama oɗo no o yetti pat o wiya o ɓuuri allah wala ɓi adama majum jawmirawo to ɓi adama yeddimo o andita nanɗe jawmirawo catuɗe jawmirawo wiyata inna batsha rabbika la shadid andu nanɗe jawma ɗo wallahi ɗe catuɗe jawmirawo o sembiɗini haala man be inna o wari o sembiɗini ka bo be laamu kadi walla shadid to jawmirawo wino batshu rabbika shadidun ɗo heyan nanɗe jawma catuɗe nino heyan amma jawmirawo ngam ha o holla nanɗe mako man catuɗe jamum ɗo o sembiɗiniri haala man be cembiɗinoji ɗiɗi ha lunga arabiya cembiɗinowol ararol inna no sembiɗinan haala ha lunga arabiya jawmirawo wi inna batsha rabbika ɗo bo heyay o wari o timmitiniri aya man be laamu kadi bo la shadid wallahi nanɗe jawma ɗo ɗe catuɗe jawmirawo nde o wolwi qissa yimɓe annabi lutu alayhi salam allah cenɗo o neldi ka e dow yimɓe man ɗo jawmirawo wi wama hiya min alzalimina bi baid ka e ɗe jawmirawo neldi dow ummatore annabi lutu ɗo ɗe dayaki yimɓe toñiɓe bo ta yimɓe toñiɓe hikka haala man timmini noon kaaƴe man ɗe ɗon dayi la kaaƴe man ɗe dayaki kanjum ɓi adama to o nani gonga wajibi ɗo mako o tokko gonga majum gonga o larata ta o laara bi o gonga no foti no darja mum foti num wurongo yewoni to ummi no leñol mum wayi ɗo ka fuu ta o yiya kanko gonga o aynata ta o laara goɗɗo jogiiɗo gonga man ɗo no wayi e to o salake gonga man bo bana salinoɓe gonga saaliɓe no jawmirawo halkiriɓe ɗo kanko man bo o salorta allah cenɗo kanum man ɗo nanganmo nanɗe catuɗe derɗaɓe julɓe ɓi adama kanum man ɗo sey kanum man ɗo sena ko wiyata kanum man ɗo ne'a ko wiyata to a darake an man aɗon salo ko annabijo waddi ko allah waddi ɗo na ɓi adama boluɗo haala man ɗo kanum man torrortoɓe majum anda an torri hoore ma ko kam ɗiɗaɓol bo anda ko lornuɗa ɗo ko allah wi ko annabijo allah wi ko jawmirawo yangitirno heferɓe saliɓe salinoɓe gonga man ɗo an bo salago ma gonga man ɗo kam kanjum man ɗum daynata yangada allah her maɗa sakko ma to ɓi adama o holwi kalimaji kalluɗi o anda kalimaji man ɗo na ha bolwuɗo ɗi kuccata kalimaji goɗɗi man ɗo kam ɗi wolwanan dina man kan misalu dow majum to haala wolwama haala ka allah wi annabijo allah wi ɓi adama o wiya ka e jogue haala mon ka mbiɗon ɗo minin kam min cottata dow komin tawi ɗo ko baba en ɗali mamiraɓe ɗali ɗo to baba en man nder yiite gonima min maydama e nder yiite noon wala haala amin be ko gadduno alhaali bo anda yimɓe salihi en saliɓe ɗo pat tawa sahabojo tedduɗo mawɗo ha dow lesdi ɗo amma baba ko nder yiite woni ɓe o sahabojo fuu annabi nuhu alayhi salam ɓii ko nder yiite woni ba jawmirawo yewti ha nder alqur'an ta paama ngam an ɗo baba ma dañima dada ma dañima ɗo mana man kamɓe kam nde ɓe mawnake ma ɗo ko ɓe goni dow muɗum fu ɗum gonga derraɓe julɓe nano babirawo ɗo kanko bo o ɓi adama a teddinanmo o baba amma la yani hada kala ko o wi bo pat tokkoɗa ɗum man noon to o woni nder yiite bo gona nder yiite ɓe mako noon o ka ɗum kalimawol kallugol ɓi adama se o larto kalimawol majum o ayna bo deydey ko wiyaman ɗo kam ɗum yaadi ɓe deftere allah na ɗum yaadi ɓe sunna annabijo na
to ɗum yaadi o tokko to o laari dedei hakkilo maako ɗo ɗum yaaday ko wiyaman ɗo ɗum raayu yimɓe tokkatake ha dina goɗɗo man no wayi pat to raayu maako luuti dina raayu dina man kan hoccete raayu maako wuuɓe kanjum jawmirawo yewti en ha ɗo qissa annabi Musa alayhi salam jawmu deftere o waddani en ayaji man bo ngam o holla en dedei ko waɗata zaman jonta man ɗo bo ɗum gadno ɗum zaman annabijo ɗum gadno ɗum zaman sahabo en ɗum gadno ɗum zaman annabo en saaliɓe amma yimɓe jogiiɓe gonga man ɗo ɓe andita jawmirawo inanake ɓe ballal kam ɓe maɓɓe wonti e ina bo ina ka jawmirawo bo ba jawmirawo wiyata inna wa'dallahi haqqun ande ina jawmirawo ɗo ka gonga ina man ɗo ka lutatake ina man ka tammi wadgo dura durgo ni to ka waɗay hande bo duuɓi garanɗi kam ina man ka tammi wargo jamu deftere o wiyata athaniya mas'ala ɗiɗaɓa en timmini mas'ala arana ka timminɗen en gaddi dalila muɗum o wi mas'ala ɗiɗaɓa bo anna allaha no allah la yarda o yerdatako an yushraka ma'ahu no hawtanemo ahadun goto gayrahu tanamako fi ibadatihi her rewgo mo haɗo modiɓɓe usul ɓe mbi kalimawol ahadun ɗo haaluga arabiya e mbi ɗum nakiratun fi siyaq annafi nakira bimana kalimawol to ɓe mbi nakira haaluga arabiya ngol wari alifi be laamu wala to alifi be laamu wala ha kalima e mbiya ɗum haaluga arabiya nakira e to kalimawol wari be alifi be laamu ɓe mbiya ɗum marifa misalu majum to en mbi masalan rajulun ɗo kalimawol ɗo ɗum nakira ngam ngol wala alifi be laamu amma to en mbi arrajulu be alifi be laamu ɗo ɓe mbiya marifa modi ɓe usul ha ɗo ɓe mbi to a tawi kalimawol ngol wari ngol wala alifi be laamu ɗum nakira ko artingol bo ɗum haɗode malla bo riwgo haala kalimawol man ngol moɓan kala ko wolwana fuu ɗo ɗum qa'ida modi ɓe usul mbi en daaro ha boliɗe modi bo ɗo ahadun ɗo kalimawol ngol wari ngol wala alifi be laamu e ɗume arti kalimawol man la bo ɗum kaɗol malla bo ɗum riwgo haala haɗo man o wi la yarda an yushraka ma'ahu jawmirawo o yerdata ko no ɓi adama hawtanamo ahadun ko goto no goɗɗo man o laati fuu to o lattake ɗum tana allah ni dagata ko ndewama ko luuti allah her rewgo jawmirawo ɗo dagata ko ɓi adama hawtanamo ha boliɗe jawmu deftere ɗo en paman jawmirawo yerdoto ngam jawmu deftere o wi la yarda allah cenɗo yerdata ko haɗo o tabitinani jawmirawo yerduye ɗo ɗum sifa nder sifaji allah jawmirawo wi ha nder deftere mako radiyallahu anhum wa radu anhu jawmirawo yerdake her sahabo en yerdake her allah haɗo jawmirawo tabitinani hoore mako sifa nder sifaji mako kanka kan wiyete yerdako ni kam mbi'en allah ceniɗo yerdoto yerduye jadanga ɓe zati mako jawmirawo o jalan jaleɗe bo jadanɗe ɓe zati jawmirawo subhanahu wa taala jawmirawo o tikkere bo jada yadanɗe ɓe zati allah nuɗɗinen allah o woodi sifaji amma sifaji allah ɗi nandata ɓe sifaji tagale yerdago an a yerdoto ɓi adama allah yerdoto en mbiyan oɗo o tikki allah tikki sifa ɗo ɗum sifa amma inde hawti ɗum amma no sifa man wayi ɗo haala man feere feere to en ko e misal dow majum modiɓɓe ɗo gadda misal modiɓɓe sunna ɓe mbiya to en mbiyo kosgal puccu en mbi kosgal ɓi adama ɗum pat inde kam kosgal amma sifa man na feere kadalika to en mbi jawmirawo yerdoto to en mbi jawmirawo tikkanɗo tikkugo ɓe yerdagoɗo ɗum sifa nder sifaji allah en mbi ɓi adama tikkan ɓi adama yerdoto ɗum sifa ɓi adama amma inde noon hawti ɗum amma sifa yerdago allah sifa tikkugo allah sifa yiɗgo allah ɗo nanday ɓe sifaji ɓiɓɓe adama en woodi goɗɗo goo wari ha imam maliki o wiyata o nani ayare allah wiyande arrahmanu alal arshi stawa jawmirawo o ɓocake dow al arshi eno allah ɓocori dow al arshi o ƴami imam maliki wiyata mo al istiwa'u ma'lum to ɓe mbi goɗɗo bimana jawmirawo ɓocake ɗo ɗum anda ɗum to ɓe mbi ɓocake kam ɗum hunde andande wal kayfu majhul no allah ɓocori kam ɗo kam ɗum wala anduɗo ɗum nuɗɗinen allah ɓocake wal imanu bihi wajib nuɗɗingo allah ɓocake dow al arshi ɗo ɗum wajibi wassu'alu anhu bid'a ƴamgo no allah ɓocori dow al arshi bo ɗum bid'a ngam sahabo en ƴamay annabijo
no Allah ɓocori dow arshi ɓe nani Allah ɓocake ɓe nani Allah yerdoto ɓe nani Allah tikkan Allah yiɗan Allah woodi yeeso Allah woodi jungo ɓe nuɗɗini ɗum man noon ɓe ƴamayno ɗum wayi enen bo ko woni dow meɗen nuɗɗinen ɗum ba ɗum wayi en ƴamata bo no ɗum wayi haa ɗo jawmirawo ba jawmu deftere wi Allah yerdatako ɓi adama hawtanamo ko ɗume ko moye rewi jawmirawo subhanahu wa taala o hawti Allah be dewal tana jawmirawo subhanahu wa taala o anda dewal man ɗo ngal bonnigal wongo dewal man ɗo fotan be soyde wongo magal to en ko an misalu dow majum bana hirsugo ɗo ba julgo noon ɗum wayi kanjum bo a juulan cuumoɗo aɗona ɗum dewal a wari a hirsan ɗo bo ɗum dewal bana a juulan a sumoto ɗo wala mo gaɗanta ɗum sey Allah ɗo banni hirsugo ɗo bo wala mo gaɗanta ɗum sey Allah dagata ko kirsana ginnawol dagata ko kirsana ɓi adama dagata ko giɗi toroɗa ɓi adama dagata ko toroɗa ɓi adama dagata ko toroɗa tan Allah no ɗum wayi fuu fotan ɗum leggal fotan ɗum hayre fotan ɗum ɓi adama inde dewal ngal kuwata ɗo fuu Allah gaɗantagal anda bo to a waɗi dewal man a hawtanigal tana jawmirawo subhanahu wa taala her dewal man Allah wala haaje magal na julgo sumago na ittugo zakka na hokkugo sadaka kanjum woni awla na waɗgo do'a na hirsugo ɗo kanjum woni awla innama ɓi adama o larto kuuje ɗe o huwata man ɗo kam Allah tan o waɗani ɗe na walli woodi kuyel gongel bo o ɓaari woodi kuyel gongel bo na o waɗina misal dow majum derraɓe julɓe to en gaddan misalu nga gonduɗen ni goɗɗo wari o wurtoto jahagal mako o dilla o woyino ha jahagal mako ɗo woodi layayel gongel o ɓilata oɗon haɓɓi layayel ɗo woodi sa'angel hokkata o wurtake o yehi Allah jarribake mo layayel go wala yande man kam o hoƴaygel o yaha o warta Allah jarribomo ñande man bo sa'a wala o wiya hande ɗo ngam mi hoocay layaru am ɗo kanjum mi heɓay sa'a oɗo ɗo mbiyen o waɗi shirku ha dewal mako ko woni shirku ɗo sa'a ɗo wala dokkowo sa'a sey Allah wala toreteɗo sey Allah Allah on tan mari ɗum amma a hooƴi kungel gongel a ɓili a hawtigel be Allah a waɗi kangel bo ngel wawan ngel walla Allah ɗo ɓe mbiye kanjum woni shirku na shirku ɗo sey to a hooci a rewi lawru kanjum woni shirku na to en jaali ayaje bolwananɗe shirku ha alquran mbiyen heferɓe makka ɗe bolwanteɗe kam caɗoɗe la ayaji shirku ɗe bolwani heferɓe makka ɗe bolwanan en enen bo ngam shirku ɗo annabijo o holli ha hadise ujji mum ɗuɗɗi shirku ukkoto ha ummatore ɗo ummatore sey fintana shirku Allah yerdata ko ɓi adama hawtanamo ha dewal mako jawmirawo wiyata ha nder deftere mako teddude annabijo o wolwanta o wiyata walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin Allah shendo wiyata annabijo haqiqa wahyama her maɗa wahyu jippake dow ma bana wahyu jippino dow artuɓe ma kamɓe wiyeti annabo en bana Allah jippiniri deftere dow ma neli jibrilu her ma neli ma her ummatore ɗo banni jawmirawo o jippinino defte dow annabo en saliɓe Allah ko wahira annabo en man ko wiyata ɓe annabijo man Allah wiyata mo la in ashrakta to wondo a waɗi shirku ha dewal ma ɗum mo Allah wolwanta derraɓe na enen Allah wolwanta lameri ashrakta ɗo annabijo Allah wolwanta Allah wimo ya muhammadu to wondo a waɗi shirku ha dewal ma an muhammadu be teddungal ma annabijo Allah neli ma ha ummatore ɗo pan jottina nelal ara garejo annabo en a ɓurduɗo tage fooji aɗa wiyete wato ɓurduɗo ummatoje pat ɗo Allah wiyata mo to a waɗi shirku ha dewal ma la yahbatanna amaluka wallahi kuugal ma yirban ya muhammadu kala kuugal ma ngal gaɗɗa ɗo pat to a waɗi shirku ha nder dewal man nda kuugal ma yirban wala takunanna min alkhasirin e wallahi bo a latoto nder yimɓe rusɓiɓe ɗo annabijo Allah wolwanta annabijo ma to waɗi shirku no ha dewal mum ha shahu an yushrika billah annabijo waɗata shirku amma jawmirawo waɗi ɗum ɗo ngam holla warɓe ɓawo annabijo kam min babi awla to wondo annabijo ma fe'ake ukkake ha shirku kuuɗe ma ko girban o lattoto nder rusɓiɓe kam warɓe ɓawo annabijo kam min babi awla no darjaji maɓɓe jotti pat no ɓe gaɗi pat to ɓe gaɗi shirku ha dewal maɓɓe shirku waran yirbina dewal man shirku bo en kolluɓe haqiqa shirku ko woni shirku jawmu deftere o tan mi wanginango en ɗum amma dammuɗum man ko woni shirku ɗo ɓi adama kanum man ɗo waɗa
dewal o waɗana ngal tana Allah malla bo dewal man o hooca o hawta tana Allah be Allah ha dewal man o howa kungel gongel o ɓila o waɗa woodi ko ngel nafata woodi ko ngel wallata kanjum man ɗo kanjum woni shirku derraɓe julɓe jawmirawo nde o wolwani annabo en ha suratul an'am to en ɗon janga surawol man en tawan jawmirawo o wolwani qissa annabo en ɗuɓɓe o wolwani annabi ayyub annabi ilyasa be annabi luuɗo o wolwani annabi ismail annabi ibrahim qissaji annabo en ɗo pat jawmirawo soggiɗi ha suratul an'am nde jawmirawo timmini qissaji man derraɓe jawmirawo wiyata walaw ashraku la habita anhum ma kanu yamalun jawmirawo wi annabo en saaliɓe ɓe jawmirawo yewti qissaji muɗum ha suratul an'am annabo en tedduɓe ɓeɗo jawmirawo wi walaw ashraku to wonɗo ɓe gaɗino shirku ha dewe maɓɓe la habita anhum ma kanu yamalun nda kuuɗe ɗe ɓe kunoɗe girbal ɗo bo annabo en Allah wolwani Allah yewti qissa maɓɓe ɗo ɗum misalu Allah hokki en annabo en fuu ɓawoɗon Allah wari wolwani annabijo man Allah wiyatamo kanko bo to o waɗi shirku ha dewal mako nda kala kuugal ngal o huwata pat ngal yirban e o lattoto bo nder yimɓe rusɓiɓe derɗaɓe shirku ɗum geddal yiddugal ɗum geddal kallungal wala geddal ngal ɓi adama yeddirta Allah ha duniya ɗo ɓurata hallugo dininta shirku gedde luttuɗe pat ɗum gedde zina ɗum geddal luuɗo ɗum geddal fewre ñoore ɗum ɗo pat ɗum gedde ko nandi e majum ɗo pat ɗum gedde amma gedde man ɗe pat ɗe lestan shirku ngam shirku kam be Allah on ɓi adama haɓata laamu Allah ɗo mbiɗa laamu man he ayma se keɓa hunde gonde ɓaara kayre man ɗo nde ɓaarotira be Allah hidde ko haaje maɗa humta ngam be Allah on kaɓɗa shirku kam kanjum hallini geddal man jawmirawo inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha jawmirawo o yafata ko ɓi adama waɗanamo shirku her dewal amma Allah o yafoto ko luude shirku ɓi adama to o mayina shirku o watta en taynorta ko mbiyen ɓi adama oɗo Allah yafata ko mo foti Allah yafomo amma wala geddal ngal Allah wi to ɓi adama maayi Allah cinɗo kanum man yafata ko mo sey shirku kanjum annabo en ɗo to ɓe ngari ko ɓe artata rentingo yimɓe maɓɓe shirku ɗo dayte ɗum derraɓe nder kaye fijo mo shirku man ɗum kanjum ɗum yirbinta kuugal to ɗum wolwama ha nokkure mbiya kay wasuji na ɗuɗɗi bolwanele yimɓe haala nagardam haala senuye haala julde ɗum ɗo fuu ɗum ɗon a tulli ko gasona se shirkuna sendani yimɓe haala tawhidina sendani yimɓe to a yi goɗɗo o woli banni kam oɗon caka cak hunde man oɗo fersidi caka cak majum ɓe memanimo ha nawatamo o yiɗa ɓe molwa ɗum alhaali bo derɗam julɗo kala kuugal ngal kuuɗa pat ko waɗi ɓe cukli ɓe bolwante haala shirku ɓe tawhid ɗo ngam kuuɗe ɗe kuuɗa ɗo keɓa ndenaɗe keɓa ɗe luttane juule ma sumayeje ma ɗeɗo pat ɗe keɓa ɗe lutta ngam ɗe keɓata ɗe lutta to shirku ɗon ha kuuɗe maɗa ngam shirku kanum man ɗo yirbinan kuugal pat tawhidi to tawaka ha kuugal wala e ngal yowi ɓi adama ɗo yikka ɗo waga kuuje ɗo waga kuuɗe ñalade dargal o wara kanko man o waɗa kuugal ngam aya Allah mbika ka Allah wi annabijo ko wondo ana waɗi shirko da shirku ñaman kuuɗe ma yirbina kuuɗe kanjum shirku ɗo ɓiɓɓe adama en sey pintana shirku ndayi to shirku kanjum man ɗo ɗum yirbinan geddal en dewe ɓi adama ɗum geddal bo kallugal wala geddal ɓi adama kanum man yeddirta Allah wara ɓura shirku kanjum jamu deftere o wi ha ɗo masala ɗiɗaɓa ka o wolwanta en anden Allah kanum man ɗo yerdata ko ɓi adama hawtanamo ha dewal mako ɗo goɗɗo man no wayi pat jamu deftere wi la malakun muqarrabun na malaikajo ɓaddinaɗo wala nabiyun mursalun wala annabojo nelaɗo foti goɗɗo wiyayo o jotta kam na woodi yimɓe feere kam darjaji maɓɓe jottake dow shirku wolwanaɗo haala leɗɗe tema malla bo goɗɗo bustuɗo ta ndewen ɗum amma woodi salihi en woɗɓe kam ko ndewɗen ɓe bona kal jamu deftere o wi kay Allah yerdata ko kawtanama ko ɗume ha dewal no goɗɗo man o latti bat ko o malaikajo ɓaddinaɗo ko ɗum jibrilu ndewɗa Allah yangititta ɓe majum ngam jibrilu henaki dewal keniɗo dewal ɗum Allah jibrilu kam ho i wahyu wari yettini ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum lortan dow yimɓe ɓen rewroɓe Allah ɓe inde malaika en goɗɗo o yaha to ɗum buudejo ɗum gumejo arraf ko nandi e majum yaha windanamo ha tummere wonde lowa inde malaika e nder ha tummere majum to ɗum jibril mikailu ko nandi e majum winda ɗum lowa
kanko wara wiya oɗo jogi inde malaika en ɗum nafata derɗam julɗo ko waɗi ɗum nafata ngam ɗum inde malaikajo ɗo windanma aɗo yiditoro malaikajo yiditorago ɗo ɗum dewal wala marɗo ngal bo sey Allah malaikajo waɗantake ngal annabojo bo waɗantake dewal man no o lattori darja ma ko yetti bat annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗo o annabojo nelaɗo hermen kanko kam o yetti nelal tokkoɗen mo woodi ko Allah waɗanimo oɗon mari hakkeji mako hakkeji man ɗo kuwenɗi e hakkeji Allah bo jooɗo hakkeji Allah en ko ata hakkeji Allah ɗo gartiranen ɗi annabijo sallallahu alaihi wasallam ewnoɗen annabijo man giɗitoroɗen mo ɗo ɗum hakke Allah amma en gaɗan salatu do annabijo ɗo ɗum hakke annabijo en giɗan annabijo ɗo ɗum hakke annabijo ɗo man ɗo fu ɗum hakkeji annabijo jooɗo hakke annabijo hakke Allah bo jooɗo ɗum hakke Allah en ko ata hakke Allah gaɗanen ha dow annabijo en ko ata hakke annabijo sallallahu alaihi wasallam bo gartiranen Allah hakkeji man ɗiɗon jooɗi goɗɗi ma Allah ɓe annabijo ɗo hawti ha maji goɗɗi boɗi Allah goɗɗi boɗi annabijo Allah sallallahu alaihi wasallam kanjum jamu deftere o wi ha ɗo Allah yerdata ko ɓi adama hawtanamo her dewal ngal ɓi adama huwata malaikajo ɓaddinaɗo ɗum annabojo nelaɗo ɗum walojo ɗum salihijo ɓeɗo pat ɓe kenaki dewal keniɗo dewal kam ɗum Allah on dagata ko pirlita dewal man gaɗanamo to en ko an misal dow majum derɗaɓe julɓe goɗɗo foti wiya noyi goɗɗo bo rewrata goɗɗo mi julɗo non bolwanoniyam haala tawhid na an julɗo ɓurata margo haaji tawhid nde annabijo kanum man seeday ɗo wolwana yimɓe tawhid a maayi kam ngam sahaba en ɓe ɓuran en teddugo ɓe ndewi Allah bo wala ɓi adama yettotoɓe dewal ɓawanna bo en amma be man fu annabijo seeday ɗo wolwana ɓe haala tawhid seeday ɗo rentina ɓe shirku ha ɓe maayi enen man bo tina e meɗen ɗo ha wolugo haala tawhid man rentina yimɓe haala shirku man ko woni a rewi goɗɗo ɗo derɗam julɗo wadgo goɗɗo man ɗo kanko on nafete kanko on torrete kala hunde nde marɗa haaje pat a maɓɓitoen boutique rumama aɗo joƴinimo kanko kam balawru sey jaha ha mako to woodi ndiyam goɗɗam o hokkete jara o tutan ha majam to woodi layayel gonguel o hokkete ɓila o hokke ɗum dilla ɗo woni a rewimo ngam wala mo ɗaɓɓitirta ɗum sey Allah dammugal Allah ɗo ɗo omti kala wakkatiyel pat wala ko sennata ɓi adama be Allah kala lamɗo pat ha duniya ɗo to yimɓe gaɗi ɗiɗo tatori on caklimo to on bolwi haala o wiyan ɗiɗo kam jeeɗo sey o nanana goto amma jawmirawo subhanahu wa ta'ala kala se goniyel pat en limata yimɓe darototoro Allah kala ko moye pat Allah ɗo humtana ɗum haaje mum wala cendanɗoma be Allah wala kedanɗo hakkunde ma be Allah ɗum do'a ma gatta ɗum yiditorago ɗum mone ma giɗɗa sinkugo kala ko marɗa haaje pat dammugal jawmirawo ɗum maɓɓiti sinkan Allah man ta doggitir malaikajo ta doggitir annabojo ta doggitir ɓi adama ɓeɗo pat ɓe nafatama ɓe torratama o wi waddalilu ko wiyete dalila qawluhu ta'ala konngol Allah ɓaŋiɗo o wi dalila dow haala calika ɗo o wi jawmirawo wiyata wa anna almasajida lillah ande juulurɗe ɗo ɗe godani Allah Allah tan mari juulurde fala tad'u ma Allahi ahadan ta ndewe hawtade be Allah her juulurɗe man ɗo ko goɗɗo goto to on ngari her juulurɗe on ndewan Allah ɗo Allah man tan ndewoton ta ndewe tan Allah juulurde foti goɗɗo sakkina jamoɗo wiya no julɗo bo wardata juulurde rewatana Allah julɗo ni wara ha juulurde o rewatana Allah mbiyen ɗum ɗon waɗa misalu dow majum to en gaddan goɗɗo waran juulurde o yawan o wara juulurde amma oɗo waɗitana Allah bo gal sera mako ɗo to ɗum layaro o ɓili to ya har mallumjo hala gare wonde hokkimo ɓe indanande ko ɓe giɗi fuu to ɓe giɗi ɓe mbiyande khatamu souleyman ko nandi e majum ɓe dokka mo hala gare man inde ginnaji ɗo windi har mare o wara oɗo jooɗi ha safuwol arano dasba ɓe mbiya kay wane na yawanan juulurde derɗam julɗo julde ma ɗo nde nafatama fanna hunde nde ɗo sobde windade inde ginnaji dow mare ne ɗon ha jungo ma malla fanna woodi guruwol gongol kaɓɓuɗa har maɗa kuuɗe ɗeɗo ɗe nafatama ngam Allah on wi annabijo to ɓi adama waɗi shirku ha dewal mum shirku ɗo waran yirbina dewe majum kanjum jawmirawo o wi juulurɗe ɗo ɗe godani Allah tan ta ndewetana Allah ha juulurɗe majum misalu gonga derɗaɓe nder misaluji rewgo tan Allah ha juulurɗe alhamdulillahi ha meɗen ɗo ɗum ɗuuɗayi fotima mbiyen ɗum wala amma ha lesɗe goɗɗe ɗum ɗon to tawhidi wolwatake ha wuro bo foti ɗum laylayta ha ɗum wara ɗum yetto ha men julurde goɗɗe kam ɗe ɗo kewi kawrije noon
kala nde goɗɗo wari juulurde o naaf o janngu alquran pat dewal maako ɗo ngal timminitta woodi hawrire wonde ɗon ngal ɓaawo juulurde toon sey o yaha er hawrire man o juuronde malla bo o ɗuufonde o waɗa du'a maako er hawrire majum a oɗo ngam o walojo o sehujo tedduɗo o maayi sey njehen juuroɗen hawrire man malla bo nde wonagal fuunage juulirde ko nandi e majum haa ɗo allah wi yerdata ko ɓi adama hawtanamo ko moye ko annabo en ko malaika en tana maɓɓe bo kadalik dina meɗen islam ɗo ɗum dina piɓiranka ɓiɓɓe adama en be allah na ɗum dina piɓiranka yimɓe ɓe tana allah kanjum jawmirawo o wiyata haa ɗo juulurɗe ɗo ɗe godani allah ta ƴewne tana allah ha juulurɗe majum fotan ɗum guurol goɗɗo wardata ha juulurde fotan ɗum hawrire noon nde o yata o ɗuufoyo o toro fotan ɗum layaru wondu o ɓili ɗum ɗo kam fuu to o waɗi ɗum o anda o wardi ha juulurde ɓe tana allah ha juulurde majum kan jawmirawo o rentinan herɗo yimɓe ndewa tana jawmirawo aya kaɗo ɗo ka wolwanan tawhidi bo mawɗo amma na ɗum aya man ɓi adama nastirta juulirde to ɓi adama o wari o nastan juulirde na aya kaɗo o jangata ngam ɓurna yimɓe pat en ɗon nana to goɗɗo wari nastan juulurde o bisimillahi wa anna almasajida lillah fala tad'u ma allahi ahadan o kam na aya man goɗɗo nastirta juulurde ɗum haala juulurde allah wolwani kam amma ndaka allah wolwani na haala nastugo juulurde woni haa ɗo juulurde gonani allah ta ndewe tana allah ha juulurde amma ta wari a nastan juulurde kandina kosgal ma ñamal mbiya bisimillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ftah li abwaba rahmatik nasta juulurde man hidde jooɗoɗa bo nafa darɗe ɗiɗi to a juuli a timmini a wari a wurtoto kandina kosgal ma nanal mbiya bisimillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma inni as'aluka min fadlika alazim ɗum ɗo annabijo sallllahu alih wa sallam o nastirta juulirde amma aya wa anna almasajida lillahi kam foti nde yimɓe nani ala masajida ɗon ha ɗon yimɓe koca ɗon janga ngam irin banniɗo ɗuɗɗum derɗaɓe na aya man kan tan nder ayaji man ɗo ayaji mayaba yimɓe ɗon gurtinade ha nder alqouran ayaji mayaba nder ayaji mayaba man ɓe mbiya wa addin fi nnasi fi lhajji bilhajji yatuka rijalan allah wolwani annabi ibrahima alayhi salam ɓawo nde o timmini yibgo suudu kaaba ɗo o woyno o ewno yimɓe kala mo annabi ibrahima ewni no woyni nootika fuu waran hijja allah wimo ewnoɗaɓe ɓe ngara ha makka ɗo rijalan en daaro soyde famgo lunga arabiya soyde jangugo kalimawol gotol ngol hokka mana ɗiɗi eno pamrata ɗum bo ha siyak aya rijal ha ɗo ɗo rijal mana mum ha arabiya worɓe humaki en bo kanumen man nde koyi aya man nde rijal haala worɓe ɓe jangi ha to rijal ɗum worɓe ɓe tammi haɗo bo worɓe alhaali bo kosɗe jawmirawol wonta rijil ha lunga arabiya rijil ɗo kosgal allah wolwani annabi ibrahim o ewno yimɓe ngara hijjuɗo rijalan ko ɓe kosɗe allah wolwani wala haala worɓe ha ayam amma nde ɓe jangino ha babal feere rijalan waran bi mana worɓe ɗum yaadi bo binde rijalan jare ngam ɗum waddan mayaba alhaali bo ayaman ka hawtay sam rijalan ha ɗo kosɗe allah wolwanta kalima mahuda min arrijil kosgal rijalan waran mana worɓe amma na worɓe nufa ha ɗo ko worɓe man nufa ha ɗo ayare man nde wonata ɗum ayare mayaba sakko ma na worɓe nufa ha ɗum mana kalima man ɗum kosgal jawmirawo wolwanta nder misaluji goɗɗi fayi nderɗaɓe ayaji goɗɗe kam goɗɗo anda ko woni mana maji goɗɗo hokki goɗɗo wi ayare risku o tullin bada dhalika zanim o tasba nde kala nde o juuli pat o tasba o tullin bada dhalika zanim oɗo jogi ayare ma o wari o holliyam jangumi aya e ko woni mana man kefeero mawɗo allah wolwanta ha nder heferɓe makka o tullin ɗo ɓe ɗon mbiya mana man genderu gomowdu allah ɗo sifomo o genderu o gomowɗo nder ayibeji mako mo bada dhalika ɓawa bo wolwa ɗum zanim o jeenowo bo goɗɗo hooyi ayare man hokkimo wimo to a jogake nde ɗo gam risku kam an kam a fiiri dokkuɗo ɓe dokkaɗo fu foti ɓe anda ko ayare man sawi kam kam o hooyi ɗum aya noon o jogi nder majum kadi bo ayare haragare suratul juma ɓe mbiya ko a masalan e gertogal ballina gertogal man ha ngal yora ha nangue arta taw binda dow magal ayare man wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa taraku daroɗa ɗum binda
ta yotta tarakuka qa'iman kam ngam tawi qa'iman ni kalluɗum waɗan allah wolwanan sahaba en wakkati ne filu maɓɓe warti jawmirawo wi to ɓe gi filu ɓe gurtorigal juulurde madina dammuɗe juulurde madina ɗo ɓe ɗalima qa'iman aɗo dari dow mimbar ɓe gurti e pat ɓe ɗalima aɗo hutba ngam yawango filu ɓe mbi ayare man ɗo to a windi dow gertogal a timmini ƴakka ɗum ɗum jorɗum noon risque kam timmi ngam haala tijara tan wari ha ɗon haala filu amma ta timmitin tarakuka qa'iman kam ngam ta waɗi qa'iman ni a luttan aɗo dari noon haala risque ko kam wala an kam to a waɗi tarakuka ni acca noon derraɓe woodi ha allah wi ɗum woodi ha annabijo allah wi ɗum ɗum pat ɗum wala kanjum ayare nde bo en ɗon nana yimɓe ɗon nassira nde julurde ɗum aya allah amma annabijo to wari nassan julurde na kayre o nassirta julurde en gadduɓe du'ayeje ɗe annabijo nassirta julurde goɗɗo to wari settinan ɗo bo fuɗɗa settinago mum noon wala aya kaza haɓi adama jangata bananete wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llah wa amila salihan ɗum ayaji alquran amma na nokkumaje ɗe jangete banniɗo ɗo heewi aya kam to en paman ka woodi fa'ida woodi ka nafata ɗo sey to annabijo hokki en fa'ida ma nga wala jokko en fa'ida sey annabijo surawol baqara ɗo nde annabijo yingol renan siroɓe mbawatagol cheyɗan nastata suudu ndu baqara jangete her muɗum colni yimɓe janga baqara ngam fa'ida man annabijo hokki en ka to annabijo hokkay en hunde nde ɗo nde fa'ida en joguititta ko hunde man nde fa'ida en ɗo toro jawmirawo subhanahu wa taala kanko man o fonda en tokkago gonga e yi'a gonga man tokkoka yi'a fewre luncito fewre wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa la ilaha illa allah subhanallah